أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبيه الكريم. من بيري مكو ميمونة سادسال جايا مكو غرلول أمي مكو نقشط غرمي دوي أك جوج بور أبا دي بريزيدان يا أندين دي دوم كو نانغو نومي جيلا 90 سا هاندي مي وباني جونغالام ويري كو نونغو سيد عبد الله كو ماري مارين ناشونال ماتركيل 76 812 onanga ko galla men tawmo woni conge o ummi Allemagne o arana ko galla men o areta ko par commandant wul boyli kanko hebani ga yettuyade inal o mayi tan kunwa dibbo min no biyetam ko mayiram ba ndiyam ko garli raw kawam on kanyum na ko garlinaade banu debbo neena babam wese ko job haruna beydari o wonno ko nuwa dibbo ko sellan ko mari nuwa soddo garti son wa soddo ko don itta nyande heno sellani mbi waro noto yo mawdo mabbe o yi hono to na ba ko to yete zereede ko tono nangano ko tono wadano nyande be jalta so tigal jokirimo ko nyande be jalti o mari ha damal do be noddi inde habe ngare inde makko mbi job harno be daari garli rew o yalti o presenti hankadi otoji ngari e be jolne e be nawe ko don jomirado nawti. Assalamu alaikum bandiraaɓe, min kaalooɗo mbiyeten ko Maimouna Ogenaji. Jom gallam waraa ko ƴettaa ko inaaɓe communtaire deuxiéme classe na ƴettaa ko inaal nawa ƴettaa ko bulnowaar nawa inaaɓe. Jamma ɓe ngarniɓe kamɓe fof ɓe ngaddi ko camion ɗon ɓe jolniɓe kamɓe fof paarniɓe to e ni inaal toon ɓe mbari jogii warngo maɓɓe ko colonel boyli on wari ko nayi joom gallam o ko wari ɗum ma hannde ko ñaa war naamndi. Eeyi, min mbiyetemi ko Fatmata Yero Sall, ene wayno mo jaggumi ɗo woni miñam mbiyetee ko Abdoulaye Amadou Sall. E babiraamo en jiidi yumma kadi ruttitiino jogiimi procuration baaba o yummo o e miñiraaɓe moñiraaɓe fof to baŋnge sariya. Kanko no wiyetee ko Abdoulaye Amadou Baal, o nanngaa ko eeleeka ko ɗoon kadi o wara o jokkitoya Azlat. E matricule makko ko capanɗe jeetati temedde joyi e capanɗe jeetati e goho. Ñande o nanngaani o nannga ko 15 décembre ko desoytonooɗo mo ƴetti congé ɓe punti mo mbiɓe cohli mo o arti eeleega omo artiri e geɗe makko fof e oto marchandise makko e fof ɓe nanndimo e bolongeeru ɓe tortirimo sergent Samori tortirimo ƴetti hoore makko tappe mur laabi ɗiɗi hoore nde fusi. Ɗum waɗi 15 décembre o maayi ko 16 décembre. Kono nde o maayata nde ɓe ndewnoyimo ko zereyda ɓe mbaddimo e biyeteeɗo Joob Aliine e biyeteeɗo Kele Ba ɓe kaɓɓiɓe ɓe paari ɓe zereyda. O maayi tournal eeleego ɗo ko ɗon taƴi 16 décembre 90. Min mbiyeteemi ko Dieynaba Samba Dia, jeeyaami ko jowol daranimi ɗo ko banam gorko mi jiidimo yumma e baaba on daranimi ɗo en o jaggaa ko nuwaa dib kono waroyaa ko inaa. Assalamu alaikum bandiraaɓe, gardugo hule Samba Sall ko luttirde fof. Mbiyeten ko mayrom Abdoul Ndiaye, jeyami ko Neere. Oɗo ko joom galla mo jogiimi foto muɗum ittaa ko bulnowaar waroyaa inaal. Minen wuro amen ko Tata Mbara toon. Halata ɗo ko Diallo Fatimata Mamadou, notemi ko inde joom galla am adjudant chef Ly Mamoudou, matricule 76001. O nanngaa ko état major, o sarwannoo ko sécugé, o nanngaa ko zereyde, o nanngaa ko 5 décembre 90, o sankii ko 13 décembre 90. Maanaa min no waɗi toon ko yontere wootere. Wallahi ko min boo woni min de palaci hannde min ngarii ɗo e ag jougé hannde ko le 27 janngo woni 20 ɗum ɗo le 28 min ngari ɗo min mbiyetemi ko Aminata Gala Sow. Joom gallam wiyetemi ko Amadou Diallo, o wonnoo ko 10e réseau Néma. O ummii ɗoon o ƴetti permission o arti wora amen tawi min mbaɗa min e min ngonno ko Ross Mauritanie tawi min mbaɗaama re Fuule ɗo ɗo taccannoo ko ɗoono waɗde min tereeɓe. Jooni noon minen kam min téléphoni Néma min ngannda mbelo ko ɗoon tan min mbayri wiyaama wonde o ƴettii permission o arti kono noon min jeyaani ɗum. Enen ko ɗo min mbayri ɗum minen
min jaandu ma hande min jaandu min nanaandu nganda do won won do fedde vovuji dubi chapanter ko min do min nganda dum min kucci min nganda dum min pay min tanyal be min kalti o do mo nangum forel mudum ko mawna babara min jidi may bab ko do wonno sanki ko do zereet mo darani mo ko ja jibril ali kany won premier classe mayde der noadib hay gor ni min nan ha biwa woni may so wana mbeda tan hebi afruuji mum kam e yaano be garti nana kala mi on bandiraabe min biyetem ko li fatimata salif ngummin ko nuwa son garmi ko do e adjuf pour hesde tin de ko hidda no 28 novembre kadi wana ngol tan min badi mata furi wonde duubi na gas jeetati woni region aji di min jeef min puddori ko ina laabi didi rawande ko kay heydi hikka ko ak jous min gabbi kala do min badi 21 novembre se min celli no min bay danji fo min gabbobe pour sunare e bonane ne be badi de min mayrim hen ko minyamu jidi mum may baba wiete ko soldat Ibrahima Salif be jaggi dum ko guwoyra ko don be jetti dum tay sellana won de reetu musor be pawndiri be bayno yettobe dammire na pawndira ha oto heewani kessa kanyum kam yettu yaako ko don sunte lawol ko hen may dum don fo non koy defare wul boyli kono o lelo yiko inal min non hanki e hecci hanki do min darino min bi nyaawore ko den tan min namdi min ko maysara mo madan wiite jaam ko bilna garmi do ko ak jous abade lamdo leydi o abade dum bada halan dum metam dubi chapan tati e dubi chapan tati hande on bada hala bodo ngi jaabede o do ngi jogin formo wiite ko gayda hira amar jaa ko bilnaabe e anda hir dendam bi ka e mbara hal halum men min birim ko juuma jaay ndam defter den on ko ramatullahi barka mbara jaa to e juude jaay e jom galla wiire ko jaay samba umar nanga ko noadibo ñande alkhamis 6h omo jippo ko don be nangim kanko e amad demba nyas hambe jaggida kambe jaaji e ba jogi kam non wi sal samba amadou on jagga ko kay hayde e mamoudou si e jol amadou ousmane kambe fo be jaa ko juude e o itta ho noadibo o wara ho inal o wada ho yarga e ko ton o wara gummi ko noksha garmi do ak jous e do inde sal jibril abdullah min biirem quartier abdullah sal pour halde hujjaaji warngongo o wara ko o jagga ho noadi o wara ho inal wari mo ko wul boyli 28 novembre day national collectif des veuves et collectif des orphelins victimes civiles et militaires covici 28 novembre day national liste des officiers et soldats mauritaniens assassins et tortionnaires à Inal le 28 novembre 1990. Il convient de souligner que cette opération a été surprise par le commandant de la région de Noadibou, lieutenant-colonel Sidi Mohamed Woulboylin. Lobat Woul Sidna, commandant de bataillon. Sidi Woul Mbarek, capitaine. Cheikh capitaine Souleyman Woul Eli, lieutenant. Jamal, sergent-chef. Sidna Woul Boya, sergent-chef. Hamoud, sergent. Touba, caporal. Brahim Woul Mohamed Salek, deuxième classe, tueur. Mbarek Woul Boulkhair, deuxième classe. Khatri Woul Salek, deuxième classe. 28 novembre day national, liste des 28 négros africains pendus pendant la nuit du 27 au 28 novembre 1990 à Inal. Sergent-chef Diallo Abdoulaye Demba, adjudant-chef Abdoulaye Djigou, première classe Samba Oumar Ndiaye, première classe Ibrahima Demba Diallo, première classe Mamadou Hamad Sy, sergent Mboch Abdelkader, si. Première classe Samba Baba Ndiaye. Deuxième classe Oumar Demba Diallo. Première classe Ahmed Saïdou Tcham. Première classe Mamad Oumar Sy. Première classe Abdrahman Diallo. Sergent Diallo Demba Baba.
soldat Mamoudou Dembassi, soldat Alassane Yarassar, caporal Amadou Mamoudou Ba, sergent chef Lamtor Kamara, sergent chef Souleyman Moussa Ba, deuxième classe Oumar Khalidou Cham, sergent Samba Sal, deuxième classe Abdoulaye Baye Diallo, première classe Cheikh Tijane Bidja, première classe Samba Bokar Soumaré, première classe Soumaré Ngaïde, Moussa Ngaïde, première classe Sirajoulo, première classe Demba Oumar Sy, sergent Li Adama Yaro, deuxième classe Samba Demba Koulibaly. Paix à leur nom, non à l'impunité et oubliable. Nous, victimes, nous exigeons l'obligation de la loi d'amnistie de 93. Devoir à vérité et mémoire de justice et de réparation. 28 novembre, Day National. Sen chief turi yaadu men 2017 kayayit ko njubuna den hollidde ton ko yewi 28 novembre bonande ji badadi mi reftata e o do noga se jeetato sagata barado e der inat siftinode wonde hikka ko 2019 en ngarti e ak jus ko siftinode ko halano den e kayayit ko siftinode lamu eta o bonande de wadi fodde teme de njoyo sagata ha tenti wodo nyalom ciftino ko noga se jeetato sagata panda e der inal via hen kadi yobi pirtu njulu kay haydingu ko baras sariya yobi pirtu loi amnistie mo ganda wala ma 93 ko fenande sagal majju no wawno rewde fuf ko tongul wada tongul ngul ko dabbi hen ko gede tati go collectique de veuve wala e kala e orphelin e badado bonande dabba ko yobi pirtu loi amnistie yobi momtu njulu kay haydi yo bonande wadbe bonande be yo nyaabe wadanaabe bonande be yo nyaabe ha hande ko dum addi min do ak jus ngam daraade kadi e yeso president wala e yeso sep hollirde de don bonande o do lamu gardo joni ko yowiti e gazuban yo nyawndu dum dubi chapantati nyawnda cagal dum ko settaade seeda o do lieutenant Oumar Ndiaw ndaw ndjay o wara ko do ak jus o wara ko ñande jeegom décembre 1990 do e brigade ak jus e cettido cettido hono rescapé cettido wi ko colonel Massous Fellimo do ubbimo omo wuri o jodi ha duubi joyi enen fof journoji sen batti hakkille o jodi ha juubi joyi majjum cagal mo o yalti do e leedi mo wondi toni makko gayna ko gelodi yim dogi halno e brigade ak jus parce que den warano be jehi pa cagal duubi joyi brigade ak jus telephonie état major ñande hen emin ndawi état major wadde seppo wadde manifestation ko yowiti e carnet de passion wulago ngo ari son e nele brigade brigade yewi resistujum tay ko Oumar Ndaw Ndiaye gilay matricule ha e fof ko kanko o man do uddita ak jus ko sede ko dum ko addi min do hande ak jus réclamer e yeso président wala e yeso esngu mursani andude de do bonande wadande sonde nyaawa hande de waya duminti en ngasata do kadi wonji e der torsenerouji di maymouna sal jangti o jangti ma hen premier class hatari wul sheikh e der ko sedanteje men cieti rescapeji men gonnodi ton mbi o wari temdere neddo e der kasso ina ala na way jangu min daña no min kalirdum e yesu president o anda torsener hatari wul sheikh jeyaado do bul noir été o territi o man don o mo wari temdere neddo e der kasso ina o do o mo foti feññinede e jese ma ko barde yimbe temdere neddo e kasso ina e tena wadi sedan tagal e tewo man do e bul noir ko teri on jara dum wonno complément mo secrétaire général asbe jogani uddirno uddiri hirtene